Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men wattore 28 windande wande luural kono an hoto lurde hoorema ko jangde adduma janga mbawa naftoroɗa. Ɗum ɗo woni qa mawɗo, ɗum ɗo woni qa tokoso. Fonno wonde ɗo henna ko koƴƴo mbowal, ɗo wona koƴƴo mbowal. Nde wonno koƴƴo mbowal ala tokosal e mangal, ɗum saabi noon tawde ko jangde ummini en, tawde koƴƴo mbawa kadi masotako, wadde gadden ko masoto ko jangoto. Ɗum ɗo kalɗo jiɗon ɗum waɗi ko ɗo ooyal mangal ni waɗi ni yenne tan gandon ko qa mawɗo. So waɗi ni tan wonti qa tokoso. Soɗon jangoya ko wayno qul a'uzu, soɗon jangoya ko wayno wiide qul ya ayyuhal kafiruna, walla ko wayno haqqa qadrihi, geɗe baaɗe noon taw on paami ɗo henna heddo tan masde nde, so masdama tan on jangat. Ɗum noon wadde gandon kala ko jiimina wayni ko qa mawɗo, so wayni ko qa tokoso, ɓe mbi jeeya koye Qur'ana Arab. Wadde janga ɗum, paama ɗum, tawde koƴƴo mbawal ala ɗo henne. Wadde ganden koƴƴo mbawal wayi tan kono pesgel ni, tan ummoraga tan fayaga wiye koƴƴo mbawal. Hayno ɗo wayni ni tan waɗata nanday ɗo. Kono noon wadde ko qa mawɗo oɗo e qa tokoso o hande janguɗon e windande mon wattude 28. Dental Dina TV. Wadde janga no o mawɗo wayni, wala ngel ɗo pesgel andu wonti qa mawɗo. So wayini wonti qa ay tokoso. On jangino so fayiga ko pa, so woni les woni ɗo ko ba, so woni ga fayiga ko da. Hande noon ko ɗum ɗo fayi les, o ɗo fayi o ga bange wonti qa. Nde wonno gande ko pa, nde wonno ɗo waɗi ninde ko ba, nde wonno ɗo waɗi ga fayi o ga bange ko da. Wadde haqqilla ma tongo no qa wayata, mbasa wiide ɗum pa, mbasa wiide ɗum ba, mbasa wiide ɗum da. Teskuɗa so fayiga yedundu ɗo waylatako, ko ɗo tan mbaɗata ga oga bange heedaga wonta pa. Tello les ummo ɗo faya ha ɗo ara natira ɗo wonta ba. Ummo ɗo tan faya ɗo ara ha ɗo wonta da. Wadde ɗo fof nandi. Nduɗo reedu hucciti ga bange ma nano wona qa, hucciti bange ma ñaamo wonta pa. Reedu ndu jippima les wonta da. So ndu heedi bange ñaamo les wonta ba, wonta ba. Wadde reedu ndu so woni oga bange ko qa, so heedi oga bange wonti pa. Tello les reedu ndu ummo ɗo faya ɗo ara ha ɗo wonta ba. Reedu ndu tello les ummo ɗo faya ha ɗo wonti da. Da da. Wadde kadi e nder ba e da, e nder e bahe e dahe he jangunoɗa ɗa e ɓa. Ayde kono ngal ɗo ɗum ɗo waylatako. Wadde qa mawɗo, qa tokoso. Qa mawɗo ko ni windirte, qa tokoso ko ni windirte. Wadde ɗo mbiya qa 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 tokoso. Ɗo wona qa qe qi ɓo ɓu. Ɗo ko qa qe qi ɓo ɓu. Gasi ƴetta kuɗol ma e karne ma binda qa mawɗo ɗo henne. Kuɗol ma nani, karne ma nani,
ƴettu ɗo mbaɗa ɗo qa mawɗo, ƴetta ɗo mbaɗa ɗo qa tokoso. Janga ɗo mbiya qa mawɗo, qa tokoso. So ɗiggi tan jippoɗa ɓaara jaha ndawa, sa heɓi keɓnamin hen. Ganda numéro oɗo 77 906 14 81 tawde komi jangowo komi poɗɗo wadde alarba mi duusa galle jangde. Tawa on jarama jokke golle min beltima ala ɗum nannaki famnaki an ɗo maɗo a jaɓani ɗum to mato anne hoto jaɓi ɗum ga amen ga minen min gaddanima jangde a jangi a wawi dawa tan keɓa mbiya min jarama jokke golle ala ngala hen ko jokken golle neldon yetto min waɗe keese duuso golle kura wifi konso min jeeya ndenden jingen ɗum ko nande famde e wadde gollude ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.